ha joni koye lefol men nogas e jeenaɓiwol. E hello mum temedere e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi kanko ceernal sernaɓe hono professeur Abuu Bakri Musaa LAAM omo udda deftere SAWRU GANNDAL. o wi an ɓaleejo janguɗo ndeɗo deftere a yi no pinal ma waadi e pine keddiɗe ɗe ha tengti noon e ngal tubakoɓe. a faami hanki taniraɓe ma kettano caggal ene wawi wiyeede ni aduna o fof ko kamɓe ñambanno, kono aduna e judde koyngal ɓaleejo caggal nde fini findini leƴƴi keddiɗi ɗi hoodere mum ñif ha hetti caggal leƴƴi fof. kono kadi hay sinno ɓaleejo ene yawa hande no feewi kala ƴewtidiɗo faami wonde to bange hakkeji suka e debbo ko leƴƴi ɓaleeji daɗi leƴƴi keddiɗi ɗi ha joni. ko ɗum ñawmi min gandal. deke noon an ɓaleejo a fotani ƴukkade e yeeso hay goto tawa ko gacce daɗede pinal nanguma. wulloɓe ene luuka ene mbiya ko kañum en ɓuri teddinde debbo e toppitade sukaɓe mataw ɓurma tan ko yajje kunuɗe kono wona daddeme e ɗin fannuji. ɗum noon so yawti so aɗa yiɗi abbade leƴƴi keddiɗi ɗi to bangeji baaɗino juɓɓudi laamu ngalu e kala ko ene ƴellita aade rokka ɗum doole, alay sago ƴewtoɗa hoorema. ko ɗum waɗi caggal nde ñawmi hakkunde ma e leƴƴi keddiɗi ɗi ha tengti noon e ngol tubakoɓe mi rokkuma hakkille e won gueɗe. ko adi ko fof haaloɓe pular ene mbiya sa ronki andude ɗo ɓaɗa rutto to iwnoɗa. holko ɗum firti? ɗum firti ko poɗɗa ko ƴewde ƴewtudeɗa no taniraɓe ma banno ha gadi finde daɗi leƴƴi fof. ɗonne kadi min gandal mbeɗa wawi ruttanadema hanki mi haalanma no gueɗe ɗe jaruno. nde yooro duumi leƴƴi ɓaleeji Afrique dogan dande maayo nilngo goni e habde e taaride mumen. ɗum en jii ɗum dow en duttotako hen. ko en jiyano tawa ko hono laamu Misra hanki woniri gootu ha dolni huɓi ndi leydi ndi fof. nde ɓaleɓe telli e dande maayo nilngo ɓe mbano kono tuuba ba ala duhol ni. galleji e kinde goto fof jogi feere mum andi no wurdata no faggorto leydi walla jawdi. tawde leydi yaajani kareli kewɗi mbad kinde kewɗe poola janti e kinde goɗɗe. kono hay folnoɓe darni laamuji mumen nden yeehi ha juuti tawa ala e mumen fof bawɗo kañum tan teɗɗinde reedu mum hucca e maayo wangono nilngo mawnude ilemaji wiye ine dumba ɗum ha naftoro diƴƴe mum. ene gasa tawa ko ndeɗon suggere saabi jantodiral laamuji tokosi tolninoɗi e hakke 42 e peñgol laamuji ɗiɗi mawɗi ngu heedi rewo leydi ngu heedi wargo leydi. ɗi laamuji ɗiɗi kañumne kaɓi ko juuti hade polgu wonande wargankoɓe e gardagol menes. menes darnu laamu cangu cañigu juɓɓudi maggu no lelnirani ene fewno tigi sabu gila lesa ha dow goto fof ene andi ko halfina e holmo foti jokkodirde. ko noon ha yetto Firawna tamnoɗo fof e juuɗe mum kala ko ene golle walla ene yamire ko e bindol rewnete. ndeke noon ala fu ko yejjitte walla ko majjata. hewɓe anduɓe ene nangi
ko so laamu misra hanki dañi doole fooli kala ɓe menno habde ko bindol rewi ɗon. Kala liggotonoɓe e laamu ma janga jangde junde nde kalfine ko waɗi fayida. Leydi misra hanki e judde hakke ujunere kilométre ala fof ko kewata tawa ene humpi Firawna e yimɓe mum. Laamu misra hanki ene horsinno gandal no fewi sabu angu sarno e leydi he fof duɗe dowrowe ɗo fannuji gandal fof jangeteno te ardinaɓe ɗe duɗe ko joom gueɗal en gonno ɓe Firawna disnodirtuno. Leydi ndi ndeke ko golleteno hen fof wawanno fawade tan ko e gandal ferindade waɗa wodano e misra hanki. Ɗum kala pamɗo ɗum ma fam holko waɗi koɓe goppuno e gueɗe karallagal serani ha joni e hawde aduna. So on paami deftere taniraɓe mon misranaɓe onon ɓaleɓe Afrique ma on taw alay sago mbayron sawlu mbaggu. No misranaɓe dentirno goni neɗɗo goto darni laamu tingu cawdini ɗum bindol e gandal dadi kadi ha tiiɗi goni e habde e taaride mumen alay sago ñembonɓe so oɗon jiɗi yaltude e caɗele gabbuɗon tubakoɓe. ɗon ɗo on goppani ɗi keeri bonɗi ɗi tubakoɓe perduno ha ɓeydoɗon famɗude doole jaɓon leyɗele mon fof gona gotum gona e tamande wotere. ɗon ɗo on goppani nguttu e kareli pawiɗi e leñam leñagu. ɗon ɗo laam kon mon ñanga kon jaɓani ustude yidde mumen genginade e jappere tawa noon haydara kon mbawana firtande leƴƴi makkon. Gotel hen fof wiyama wona kal haldi ha ko ɗum haɗata ɗum jabde yantude e sefre mawde gande on cuwa yitude lawol iftinowol Afrique taw. ɗon ɗo on jaɓani rokkude gandal hakke mum ha timma. ɗum firti ko jangi noon sukaɓe mon worɓe e rewɓe gardi noon anduɓe goppon ardinde majjuɓe on jahata hay nokku. holno leydi ƴettirta ko ɓuri hewde e kopporeje jogine ulla e jagorɗe laamu e hoolaɓe leñol woppa janginoɓe ene joɓe ko wawa ɗumen wurde. So dokkowo gandal hoynama holno leydi ɓamtorto. alay sago goppon jikku kordolli mo jogiɗon o. kordolli ɗo goni fof dari ko e rusde ene nanna e saare mumen heddiɓe so maayi heegene ɗi kajaka. hande o kala e mon gonɗo e laamu woƴi ɗum ko rusde ene nawa cuuɗi mumen ala wona kay liggade ha woda ko ɓeydi e ko tawa ɗon ko. won hen ko dollini Allah e mumen yinnede e hulde jango ko ndusi ko bom nawata ɗum ko ha leyɗele tubakoɓe mofta toon. basɗo ɓeydi ngalu alɗuɓe hol fof ko ɓuri ɗum jalnade. alay sago onon ɓaleɓe paamon wonde wona ñengi wona haala meha ɓamtata leydi. ala ɓamtata leydi ko ɓiɓɓe mum dado ha tiiɗa liggo. heewi hande ɗo nanete e wona leyɗele mon won hen ene mbiya kaalis liggetake lijjitte. e ɗen leyɗele boom kala gonɗinɗo liggey tigirgui wiyete ko kangaɗo te ko yaawi sakkante feere. ƴeewe noon won e mon salotoɓe liggade cuuɗi mumen so Allah nawi ɗumen leyɗele tubakoɓe liggorto ko juuɗe 10 tubako ha ngaka. kañum en nangunoɓe taniraɓe mon batti ɗumen maccuɓe hakke duuɓi 400 hay goto arata e mumen wiye ene wowo doole mum. koɓe jomma fof tawata ko ƴiƴamma.
kono so wonko podɗon woppude joni joni ko webde hoore oɗon beeɓi koye no feewi. hande o wone ardiɓe mon dari e sakkude peeje no Afrique ɓamtori. ɓe jaɓi kam alay sago leyɗele Afrique ndenta gona gotum ballodira e kala ko ganduɗa leydi gotiri tan wawa ɗum huccande. ɗum mbiɗen ko hunde moƴƴere sabu misranaɓe hanki ko ɗon ndewno. kono noon sikkude wonde laabi Afrique sohli ɗi rayuji ɗi uddoji ɗi isinaji ɗi e ko nandi hen ko tubakoɓe gaddanta on kaalisaji ko ɗi liggora ko funtude hoore mum walla darade e cakan. ala fof ko ɓuri yurminade e jalnade yiide mawɓe leyɗele Afrique ene daɗɗa batuji ɗi gasata ɗi duuɓi tati jawtuɗi ene cikka ma tubakoɓe jolbin sasa nokka hen kaalisaji kewɗi ulla e mumen ndaw majjere. sikkude daddowo seeɗa jogiɗa o ma ara faboroma jawdi mum ko famɗude hoore. liggoto Afrique ko kaalisaji jaltuɗi e warñede Afrique naaɓe. so ɗum ɓenni alay sago koloɗon koye mon hande holko gonɗon e dow mum. ene saɗi e o ñalawma ardiɓe mon gonɗinɓe ko mbaɗata ko sabu holno neɗɗo wirata ene gonɗini ko waɗata ko tawa ɓiɓɓe mum fof ko jaltinɗo leydi tawa kañum e hoore mum ko coɗɗo galle ndaari kayitaji e gotiri e leyɗele tubakoɓe. ɗum yeru mum laaɓɗo ko lamɓe Sénégal. Senghor resno ko debbo tubako nde yalti laamu faati ko farayse to leydi joom suudu mum e nokku biyeteɗon Normandie. ko toon ni Allah jeyimo kono hadi ɗum taw o ɓamti golle e galle gandal mo ganduɗa ko farayse naaɓe tan mbawi hen suɓede. ɗum firti ko woppano gonangal makko farayse najo ko woni hoorejo leydi Sénégal ko fof. beele noon Sékou Touré biyannoɗo Senghor ko koolaɗo farayse hono ambassadeur e leydi Sénégal woɗɗano gonga no feewi. lomtiɗo Senghor one caggal nde yalti laamu tongu gertokon mum fay farayse. hay galle jogino Dakaru ene gasa tawa yeeyi hande ko kanko ardina fedde toppitinde kala ko faati e ƴellitgol ɗemgal e pinal farayse. gonɗo e laamu hande one hono maître Abdoulaye Wade hay goto majjani joom suudu mum ko tubako jeyaɗo farayse. hay goto majjani ene jogui toon galle so wona galleji. mbele kankone so yalti laamu ko toon o jogori rimtoyde dimguel makko. Allah dey andittako kono mbiyan so waɗi noon ɗum jombani. ɗum ko mawɓe leyɗele ɓe kono jagorɗe laamu dowroɗe ene hono ngori. ɓen ene saɗi hen mo guite mum kuccani leyɗele tubakoɓe dañƴo hen sago mum fof ene jogui toon galle te ko toon ɓiɓɓe mum jangata kañum e hoore mum ko toon heewi foftoyade. kono ɓen wonko jolni joni ko alano nden. joni kala hen mo lebbi joom suudu mum timmi ɓiɗɗo o jibinoyte ko Paris, London, Lisbon, Madrid walla bom New York City ɗa. eskeyɓe Afrique naaɓe gonɗinɓe Afrique ha jaɓi ardade ɗum kono ɓe jiɗa ɓiɓɓe mumen jibine e mum. so ardiɓe mbayini hono heddiɓe ɓe mbayata ɗum kay sattani andude.
hande Afrique naaɓe ko heewi hen duwoto ko yo Allah rokku ɗumen no jaltiri Afrique naatoya e leyɗele tubakoɓe wona Europe walla Amérique. jeerende Sahara nde e yaajde e yorde dartinani ɓe. Geeci Méditerranée o e luggidde hulɓinani ɓe. Nyande fof ma kabrirɗe peññin wande won mayɓe ɗomka e nder Sahara walla yooliɓe e nder Méditerranée. Kono hayɓe Allah dandi ha naati e gotiri e leyɗele Europe, avion ŋaji nan padi ɗumen, kañum en fof joltinirte kono dammiri ni gartire Afrique. Kala biiɗo ene salo fiyete ha nanga e ɓoggol haɓɓe e jonde mum ha ɓiica dadiɓe cawdo ɗum. Kala deppuɗo e hebbini gulali hunuko mum suumete walla sukke hunde wonɓe ɗum wari bom. Dañɓe nadde tawa ngala kayitaji ko suuɗotoɓe ɗo goni fof, te ko joɓa fof jaɓat walla ko totta fof liggoto. Ko heewi hen ko liggeyaji ɗi hay tubato goto yiɗa sabu musgol mum walla bongol mum e cellal aade. Kono hay ɗin liggeyaji gona turu kocca. Dañɓe kayitaji ɓe ceeri e ɓeɗo tan ko deje hakkillaji e menede seeɗa hay so neɗɗo liggaki. Wona Europe wona Amérique, ala hen fof ɗo ɓalejo teddina walla horsina. Ala heewi ko hutede e añede. Kono e ley ngun gañgu e nden hutare ɓeydi ko sasnude dogoɓe leyɗele mumen ɓe sabu basal. Enen jiiloyo o aljanna coyneteɗo kono mo weeɓani nadde. Yonti ɓalejo itta hakkille mum e aljannaji janani ɗi lurtata gite ɗi e to ƴewde mo jeyani hoore mum. Ɗum noon wawa gasde tawa an ɓalejo a wattani e hoore ma hakkille. Neɗɗo so hoolaki hoore mum hol kolotoɗo ɗum? Ɓalejo noon fotani ronkude hoolade hoore mum so ƴeewi hanki leƴƴi no mbaɗɗen ni. So tawi ko tubako kednoɗo caggal leƴƴi fof e wiide Champollion, caggal nde o jiimi e nate qabri seti gadano wawi sirŋinade jangi e ɓaleɓe hepti ɗum ha datti ɗum boom hande e ngeɗo nyallunge. An ɓalejo a fotani warde ɓandu mbiya aɗa jebbilo e yowitare. Ko Afrique jogii e ngaluuji ko ene saɗi e leyɗele ɗe ɓaleɓe doganta hande ɗe jogiiɗo ko foti noon. Ndeke noon Afrique wasani. Woni ko Afrique heddora ko pellital e fimde haɓede ha heɓta ndimagu mum ha laaɓa, taƴa ɓoggi kalifani fof no potiri. Ɗo rooɓe gite ene ƴeewami min gandal ene mbiya mataw komi kangaɗo ɓe yoɓe jeccito caggal. Farayse e laabi ɗiɗi ɗi Alman jaloto ɗum ɗi fof ko jambaragal e ƴiƴam ɓalejo battini dandude ɗum. Amérique leydi mbiyetendi hande ko kañum ɓuri alɗude e heewde doole e aduna he, finani tan dey ene findi e ngalu e doole. Amérique liggi ɗum ko ɓurnoɓe wasde e hiiɗede dogannoɓe Europe enen jiiloyo ko dañino ɓaleɓe dograta hande Afrique ni. Nde ɓe ngari e leyɗele leydi ndi ɓe tawi ɗon ko Indien en, ɓe kaɓi e mumen ha ɓe battili tedde ko jogino fof. Nde ɓe tawi Angleterre woni koye bonnude ko ɓe jahanno, ɓe dadi ha ɓe tiiɗi, ɓe kaɓi e mum ha ɓe pooli ɗum, ɓe taƴi ɓoggi kalifandi. Ɗum wanno koye hitande 1990
sikki ala nde ɗon hitande ene siftina en dillera walla filñitare almameɓe e nder reedu Fuuta e gardagol ceerno Souleymani Baal yo yurmede Allah woni mum. ɗe ɗo bindande ɗiɗi kollirta ko ɓaleɓe so dañi fimde e pellital Amérique naaɓe wona jambaragal mankira te kulani rufde ƴiƴa mumen tawde dufani ɗum farayse laabi ɗiɗi walla ɓura ɗum bom. an ɓalejo fotinde pinɗa ganda jonde e ɓuɓri foftintu terɗe kono humtata haaju. Yowitare e ɗaminare ko burutu leñol. kono min gandal ɓurmi fof yidde naata e hakkille ma he ko ɗon ɗo ndimagu ma e teddungal ma jaranani ma fittandu ma hay leñol gotol handintama e ndimagu e teddungal. so aɗa yiɗi yaltude e niɓɓere gonɗa nde alay sago pellital ma e fimde ma jetto ɗon. Professeur Abuu Bakri Musaa LAAM gorko mo Sinthiou Dangɗe janginowo dowrowo todduɗal jaaɓi hattirde Cheikh Anta Diop ngal Dakaru salli ala Muhammadou. non hettiyankoɓe men tedduɓe ene wayno gasi ha laaɓi taro deftere professeur Abuu Bakri Musaa LAAM nde wo innori SAWRU GANDAL. en jetti Allah nde newnani en ngal ɗo gollal kadi en jetti on onon hettiyankoɓe men tedduɓe. eɗen dokkodira aadi tan so hawre welede Allah. en wayno mawɗo o hono professeur Abuu Bakri Musaa LAAM fiɓodirama ma en badde makko ko neɓani yewtere garmi ngara ngam tongude ndeɗo deftere hono SAWRU GANDAL e duwodirde e taro ndeɗo deftere. so Allah jaaɓi eɗen jogui namde kewɗe ɗe jiɗɗen huccinde makko ma en gartu kadi e ko woni hande goƴa hono palol dande maayo Fuuta hono ɗeɗo gese waalo beele ko ɗoofi leƴƴi ɓaleji ko nandi e fulɓe to dande maayo Nil e leydi mamiraɓe mumen Kemet ha ndimti e nder dande maayo Fuuta. so en teskima e ɗi sahaji gonaɗi leyɗele Fuuta rewo e wargo arabeɓe en nana caabi kalisaji ƴestade e yidde ɗumen sodde. beele Fuutankoɓe ene gonta arani en e jeyiji mumen kadi beele ko fernunoɓe e nder palol dande maayo Nil. so ɓeɗo arabeɓe dañi sagoji mumen e leyɗele waalo ɗum kadi jogorani ittudeɓe ɗon Allah andi toɓe jogori huccude. sikki ala ngal ɗo namdal e namde goɗɗe so en baddi no mbiɗen ni garmi ngara e ceernajo o hono professeur Abuu Bakri Musaa LAAM ma en keɓe hen ko laaɓi. ɗum noon yo Allah hokku en wadde ko mbinoɗen salli ala Muhammadou.